Gilli. Gilli ko tufam kala ɓernde ɓuri sukara e njuumiri welde dakanmi gilli pooli kodde giɗo andu mbaɗa fodde mbasa yawde e yeebade woto hettu giɗo e henorde wona hiiɗade woni yidde gilli gonga cuɓaki hinde gilli mbi yo ceernde e borjeende ngam inde mum natti hormede won wattuɓe julorade nden inde yurmini ko jiɗɗo suuɗi e ɓernde hulɓini ko garduɗo yitkinade yonimi ko jiɗɗo darani fandinde giɗo gilli ko piindi ɓerɗe urɗi coftinoji terɗe ɓeydoji jiiɗe e nanɗe gilli ko kedde hanki adiɓe koɗi ñaltaari yontidaɓe koɗi cafɗi ciftinoji mawɓe koɗi belɗi beltinoji sukaɓe dillinoji ɓernde ñiklina ngandi ganden gilli ngari ko ina pandi woto jiɗiren jawdi e mbaadi renata gilli ko hakkille hiwani colli fuɓɓude kelle feññinta gilli ko haala e golle so gonga yonti yo haale yo janfa duñire bale fenade duggire jale wurni gilli ko teddungal moƴƴini gondigo ko muñal jiɗo ɗofto mbayano bagal nannanti e sikke weddo caggal so gilli ñiiɓi wonta cihilagal jibina enɗam yaajne jiidigal gilli kisɗi koko pecca goto foof wonko rokka so yiɗɓe jiidi ɓerɗe peera gilli laya hakkillaji ndeeƴa so puyɗo yiɗima jindinma so pinɗo yiɗima foftinma giɗo fasno teddin giɗo ma mo haɗa ko yiɗi seeɗo fooƴe mo rokka ko yiɗi hisna mo yawi yidde anda bandam hetto waaju giɗo ma suddu ayibaji giɗo ma feññin kala fayidaji giɗo ma goram wonɗo yiɗodirɓe ceerti giɗo suddi giɗo mum leydi jiiɗe taƴi gilli mbayiɗi keddiɗo caggal telɗi wonti feccorejo mumɗi dañƴo giɗo yo jaggu mo ala giɗo yo ɗabbu janfiɗo giɗo yo falju gilli gonga yo pandu amin yo Allah wallu babgalle Diallo Barogel Ngendi ñande 22 lewru 12 ɓiiru hitande ujunnaji 2 e 19